de mooi zeela mon jouw zijn rondo. Zo nye nyo haven ni vando jura ka kalis. Ko hewe nye ben biya mi modi dorok, minen dorokam mine dulop samu dulop bambaro ko kalis jodi do. Anda minen jewo te cerno chukulel, Usman Ali Sawa Ali. Jangu do bagar haibi wanna suruti jangi mulak dari ayati mu dawal. Ruti kado jangi dokal. So cerno jangi chafani jegum hijibo karbeje kawru junna chemdere wu junna jino ka se nay o jangani dokal wo fi Allah. Ango bayal chimbo o wi mi demba me mi mi nam o wi do bando waklita do jurni mana. Jurni mana jaina bakan 5000 fara Usman ba wiira bando wagita do wadi don 3000 fara al barka seydi ba jali musa yo don jamanu habbi dimadi mundi yaade yimbe bi mundi do mi ngoni tata ngarebe pandi say gumar noddi bibbe soknaabe na tender ciudi nyaago don Allah jali Musa nen ara so yante meden kokkama fiyande dina o meeda yidi jali Musa o haali inde mu inde yummu me inde baamu de noddi Allah noti jali Musa yetti tay ko no saygo maro ne jodi tiide de ne jalba de calmina asadi heddi bando wak jado wadi don 2000 fara al barka seydi ba say gumar wi bi bismillah mon dum min nan ko min nulabe tamba bugari amma bugari wi min garal lempo say gumar wi fudan ko be garebe ngari o wi ko bidon be bi say gumar wi a tortani ko yidi fa den yidi hurdum say gumar wi son jey mbion min tottani jali Musa wi cerno say gumar wi nam wonon kam adon jodi no feewi so neddo kam sulmi mana sulmi so don ni wufi mana ngufi so don ni sembi mana cembor so don ni tukki ma tukki ti mana batton ni eyo ko fi pedeli no mbattoni ene wayano mbadon ni say gumar wi hayso yodan tini mum jalba o wino neddo wadata kam han wada dum o so tawi ko malado yide min yide ko min ngone dum ko yide jikku jamen di tuba nata din Allah uddita damal hakkunde yimbe Allah ngal ashhadu an la ilaha illallah o yi cerno mi jabbi say gumar wi mala ka nulan haji no pre haji ko ngudu yodde ba haji timmine ko yeccite yimbe mabbe ko be haali ni be pamran ko wi ngare nyen be ngoja ko min ko miskine be Allah ko serende yewal mana ni ngure do doli men tamba bu gari ko jogi ko fo yona dum gari ma serende bo ta sa kalne kokko dum gare sadan ja be so ndani ndi wona ko suka mu be kayli tal tali be jeebe goddoy o wi ndaro de be ndari o boori wutti makko o wi odo ko jeb tamba bu gari hokko nomu ligge garbu spucci makko hunde fof ko hemnoy tamba bugari o liggey gar bus pucci o nangi cianu pusgol hokki god o wi mbiya tamba bugari galle makko welno tan gar galle makko metti kam mi yalti o fayri say gumar so mi hoti to nam way warde mo way nangude waro yetti o wi say gumar wi mo nam o wi merti say gumar wi muy o wi galle tamba bugari welno tan gar galle makko metti kam mi yalti mi yito weli mi nati say gumar bi mo jali Musa wi na mo inden bi tan da ko jali Musa ande ko jali mala fujjo fujji horande tellina o loti awalla wudditi damal hakkunde yimbe Allah ngal ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mula be ngati ne cayni pucci mabbe tamba bugari wi ko dum woni be bi cierno wi mana jali Musa wi ma galle ma welno tan
galle ma metti dum yalti faati do cerno fotan o ko jonnon cerno men ni o harti tato dari o injano mbiyano mi cerno mi yaafima lempo makko mi yaafima ku bali o kam jali Musa ko ñeñu mu jidmi kursin dangare sey Umar be jetti dakalani sey Umar nodi jali Musa wi nam oy banden ngari ngarani ko an oy sey Umar adani kalantuma min o yala o mi natti yidde tamba bu wey ban jin sa andi awa a mofti dem tamba bu garni he dola susha dum ngidmi ko mayde yidde ma dum tan am do shuri galle maye mi dogam yi haynder ladde hatu mayni maye yidde ma buri mi wadde galle tamba bu garni toro do moshi oy nulabe son jey mi on tamba bu garni bodo nangiri jali Musa jungam nyaamu ngaw taji jungam nyaamu ngaw so taji jungam nyaamu ngaw mon nangiri jungam nanu ngaw taja so taji jungam nanu ngaw mon yabbe ko ngal am nyaamal ngal haw taja so taji ko ngal nyaamal ngal mon yabbe nanu lam ngal haw taja so taji nanu ngal mon hippe jali Musa wada mi gari didi ngarti be kalani mana jali Musa be kalan tamba bugari yo ngandana kam no sey Umar ko dum fosi de mbi ko dum jinar neddo wala ujinar fawde wala yettaaki donni o dum kay yonani ko ngal kun gadi ne kam ujunaaje tati sagara gorko mo sufnaani ware dum yila yita sey Umar noddi fuuta ko be bonnaara kalma balde tati hay so fuuta gasi wata tawe kam toon toro do naaji laamal la jawwar o laabi hunuko o laabi gite o laabi maana enna jonde o laabi comci o laabi nokku o laabi demngal o nangi kuruso o naati nder suudu ñeno naati de ɓe ñana beetewe kecco duulal fe ñaañi capantato yimɓe jeegomo mbaɗa e kono sey Umar e ñalawma ɗimmo ɓe ñana nanguine dere hoore yimɓen jabba beeli mumen capanɗe jeegomo yimɓe ɗiɗo mbaɗa ñalawma tataɓo ɓe ñana kono tiiso bare Allah sara capanɗe jeeɗiɗo yimɓe jeena e mbaɗa alfa Umar ceerno bayla finni o tawo sey Umar to kalato yi tokara Fouta gasi oye Allahu akbar tokara heñima sa heñano kammi yalti mi heɓino lawol ha jettimi mana makka kono noon mi yi lawol am ha e dagammere Allah hokki kaɓe dimaɗiɓe kaɓi anko Musa Umar Tall o koko neɗɗo tawi ko wonata ene hani so alama halama lawaɗa oyɗo sey Umar wiyo kono habbu hankkadi ɓe kaɓoye tamba Boukari ɗo yo waɗi ɗon 2000 franc barka seyd ɗo wiyete Boubou Thiarki jimaɗi kaɓɓaɓe gari ɓe nangodiri e tamba Boukari ha nangue dere hoore kar ɓe nangi wuuro tamba Boukari tamba dogui sey Umar yolta tamba Boukari woni ɓe mbi tamba Boukari dogui o fayi to yimɓe sako o wi alfa Umar ceerno bayla mbinam o wi kaɓɓe dima ɗi ñandenamo towi kufune towde kufune wona mawnikinade bangue makko Allah ne hokki mo nasuru ñandeen o wi hendu nasuru ne yiilo ɓe gari ɓe ñane tamba Boukari ɓe kirsi ɗum
tororo jitu di andina nyande helle galle makko ko chapan tate le nay benate le di dembaya be tumni dembaya nyaade le di nyakaya be tumni nyakaya lumbiri jakalil ngari hadu yete kayi be teydo ruwa tambala ko kasanke o bismi be onange charal bantingi o yodi madi kabit nange hore kayi di madi kabis o yido njulaten tisu bar do njulten futuro do malete na wes dimadi kabira be njuli tijbar be njuli allah sara be njuli futro be njuli geej yeyne kune ne defo jido koydol yuara allah mo jangu subah ay goto yane kune koydol bangul jam dalil so wana al fa umar cerno bayla ko doror bar wono wi do are allah jumar saydo wi mi koydol say gumar be bismillah oy bawal asman ngal wadna ngi tati wi nodi bay o ngene fudo ngene mudu ngene hakkune hore wara toro do mosi oy fudo nge ko annasare won nge hakkune hore nge ko amadou muto nge ko min tinne so mi yaako jangor kabe annasare ko kan no keru wa tambal holare hokki mu jiner laba ngandi mang kuno awru junnaaje noga ti di sulima dimangu daw naata jombu dimadi kabbama jungu makko nyaamu junnaaje joy temedi joy sulima dimangu jungu makko nan ujunnaaje joy temedi joy sulima dimangu yeso makko junnaaje joy temedi joy sulima dimangu chagal makko junnaaje joy temedi joy sulima dimangu ngor hoppe cimni cuma ayna balidu mi mara ina firtuma yoyobe kabu dimadi be kabi dimadi be ngari haato wete kunya kari de taydo lambe goto wi muri baata fere o yoy dimadi kabi de kabi be noddi muri baata fere seri am o yi say gumar muri de tuddu de kono don jeeta am do bo jogi jaare be so be koni ni kam der nam de ummo to don kan do ko madani say gumar bammi fada mum nano o yi so be kodi a welti mum do da fada go fiya becce ma ngon don ha jombu ko fuddi degginde fatiya holmo adi yollude holno goto kartanke de baabu woni bone jaadu yete joxa ne yette ba baabu woni bo fini ha bindi mangu mudum ko pinene mum ko pinay mum ko debbu mum o nyalle kesi ndimangu ari re sey humar der jamma oyi babol oyi seygu mare bi mi seygu mare bi mi seygu mar woni dembi am ko jambe ta seygu mar hinni mo ko ha jam woni ma de benni der galle bi seygu mar gor ko goto neri do ne jewma wonno yete be mi wi yete babol ko ko pullo katta ko jabbol yete jom o mbi am bismillah di mangu e gawal ngal nanga o fi ko ngal le wadi wuti woli wambi jode chakalo yete ye seygu mar o tici o hokki dum jum o jotte tete makko say gumar mi bismillah o ngarmi ko tubbi monna dina allah sunna nela o yan hono mbiya da o ngodi wi babu wuli bo ko pulo karta ngi jam ko wete joga o yi mare wona nyakale ngara to yelima nan woni jaggal ko dum o godda la ko min tan o yonno ngandi rammi gongay ma ngarda ko tubdo wi halminana say gumar mi ngara mi dum ma makko wi jabi o yi say mbiya mo yo tubo na da dina allah sunna nela so won ko min dañi min gurde sala ko min dañi so min bayi min nadal janna so salim mbi amu mi nyaagi ma allah jabi tebe tede sappo tede lam ngal dima ngo anata hen tiya den ma ngaddu mo do so jaba tuddi legal daani ma ko ite o yalti do ko ngala ko bero fali gawal ngal are wuro ni hango denni are wuro ni wiya nyoko mero denno yetti yeli man der jam o tay galle nyakle ngarawne rena e bi babu li bonana babu li bonana o meri de ko mara di patte mo dibangu habita o yetti
yakale ngarabi mo bismillah o yala ko min nulado e ma o nulda mo jerno fudanko o holion o goddo kunya kaado o jerno jombando o ya o yortoyi o ya ndewa dina allah sunna ne laa so ngon nanyen gurden so laa nanyen den mayina den al janna min mi tuubi mi jabi jali o ya onon fudanko ko non fulbe kon jampante min bangi asko ka badam ar woni jaggal kunam kunam ma jodi ni mi wiete joga say umar mo fuuta tan wakki sa sum nda salam ila fukida dum lamu ile ka desna no biyamo so mi tawi mo kunya kari ma dan ko wodi ko na wi da moy ballama mo go yalla mi mofti jawdam kale halam na dana gilla nyen komi dimo tan ko danja fo fuba ko ala fo jedda sa dani ma finata ngal jodda fo bi tambi aka dimo wala ko di manda ko buri anda ko fodi tan mo ma sama de pallan de ko de rewdon ben babuli bo hote ndiman ko arti der mana en wuro ga jamma sai kumar bi ko gonga ana jabi ada tuba be julle shiba ka be chalmini be garti wujji horde tellina o loti udi damala ko julbe Allah ngal ashhadu an la ilaha illallah be jodi ha nyalama tawti bannu sai kumar yo dimadi kabbu dimadi kabbi teme tate sabbo jallam ngal dimangu babu woli bo wada hor kun be mari be nam ndire nyakale ngara anangi dare hore kar dimaaji kambe te yimbe ne nguure teewuji mum en de e on saha neddo hebirti inde ko teew mum seedi jallo itannoro inde mum ne so maana teew mum ne soodi inde so dañi jawdi namtata fe na ñeñbe ñenna do bi dimo e bi dimaaji bi bamranke bi pullo neddo fof piyaado ngada nangama ko jiyaado wiyede ko maccido ala ko bonnal ko no fittata buriade doole so dimo buraama doole buraama ene metta do ndoni mo ngata je hore woyni to wi ko non allah hokki o wencita juujjuude kamba o sawli kucci de mo ñek o araade mo waddi o ari ko mo habbi o yetti sey kumar wi mo ñagale ngara tuub nana dina allah sa mayi malena o yala ne anda dina e mi mo min gandin ma o mi da andude walde jeena sey kumar noddi mo shari allah ne ronkani mo sey kumar noddi tuumno noobe fof noddi mo mbadi mo batti tugude tamba bukari yimbe mudum be ha yetti lamdo demba ya e lamdo nyakkaya be mbadi mo batti goto fo halna mo fewru mu e lamu e sey kumar ko tawno ni joge gure be mbi mi tuubata be donkani mo be ngarti nan sey kumar wi tuum na da dina allah o sey kumar tampini kam mbatten ko ar ngeen wura amen ne min nan yara naata leydi minen pamaran koobe min mbaɗi mana kun min mbaɗi bat min mbi min tuubata ɓen maayi somi tuubi caggal mabɓe mbiyata komi jamtimama ɗu mi holluma bammule ɗe jiya genal mabɓe mana gurtinaɓe min firta adi omi tuubanma kono wona ɗum kammin mi anda dina mi yiiɗa mi natta sey kumar wi yo hirsa o hirsa o yo dimaɗi kaɓɓe dimaɗi kabba ɓe gari ar wiyete bata ɓe gari pullo goren wiye badeba diallo ɓe noddi ɗum e sari allah pullo kartanke o jaɓani leggal dani makko itta ne ɓayti wiyete bata ɗo ɓe jooɗi holko sey kumar tawe leƴƴi e nder ñooro ko leƴƴi nayyi pullo kartanke jawanɗo karte masalanke e jawaranke dulo samba dulo bambaɗo to jooɗiɗo o walliti kam e haala woni ko kañum ko woni gonga fulɓe karta ɓe jogui jawdi jawanɓe jogui feere masalankoɓe goni laamɓe jawarankoɓe goni jamareɓe kono yide dulo samba dulo ba on saha laami ñooro manggo mana ko Mamadi Kandia sey kumar wirdi Mamadi Kandia wummi ñooro manggo ara ari tawi sey kumar bata sey kumar naati mana Mamadi Kandia naati nder suudu ndu tawi sey kumar ne wirdi o lemmi o hoyni suudu hoyiɗo kam holiɗo sey kumar wima ɗo wiyete bata o wimi mbollini nder gallam
ender sudam bududi sudam bududi galla ngi timmi mana en nyora manga timmi do bata mi tinani o baawde Allah mo ganyaaw oy hol ko ngaddirma ngaddirta mi don ngaddirma ngo ya rewdo diina Allah sunna nela so ngo najjen ngurde sala ko najjen sen mayi naade nan ca oy sey Umar ma salam ko be fon dindi ko min woni lamdo so mi wima do mi jabi mi fen so mi salima mi fen acca mi hota mi halana ma salam ko so be jabi mi tubo min naade diina o so be calima min mi ara mi bayyo kon do kay wulle ba jabande ma alaka na jagile sey Umar sey Umar wi mo dew hor non han kadi mo bugide ma ko mumbi waaw Allah gad no dem dey nawti mo jodi balde tade mo mijo mo fi tabalde masalan ko be denno ko jam bi hal o wi sey Umar badi kam do ci jam mum mi noto yima dum bata be ndandiro ni hanga kade kala mum ko wi be ma do na cerno jom pando o ya ha mbi jonon ko wi o wi yande din Allah sunna nela so bango nanyen gurden tala ko nanyen sen mayna den am jam en burano lambe demba ya en burano lambe nyaka ya en burano lambe kunya kare mo ba safere en burano lambe yeliman nyakare ngara en burano bade ba jallo en burano babu woli bo ko joka dembi mamari kanya fara non Allah mi masalan ko be sa jabi min jabi wa habi teme de jene lamgal limangu o fayda sey Umar mi jabi leedam jabi sada ara non wala jam ko mi tintina mi tiddin ma ango musse musa ja o wi to sey Umar e mamari kanya jamdir kongol do o yo wadi don mana 1000 francs maccu do mo waddani gunu ngari ngara nyakere o Seydou Mamadi maccu be fofo jeenay kanko timmi sappo jippini cerno Ousmane o wi mana to Seydou Umar e Mamadi kanja jamdir kongol to filtare ala do o yo wadi don mana 1000 francs al barka yow dem Mohamed Sliman amana Allah gonga dulle samdul bambaado mi wallit ma ko de ko kala ha fa gon kay wonam bi ñoranke wala bi maynaade gonga am de kay de leegi jumbu ko tan ma ñoo gonga hayon dem ko do woni maano faakuna gonga yetta de jawar yipse machine maamari kanja firtana ko gorko la juudu la galdaani gonga gorko cimudo gorko jor gonga do walli ci kam bi maamari kanja masake ba masake ko laam maamari kanja ko juudu la galdaani gonga seedi ba do walli ci kam dulo samdulo bambaado ko woni nane yide yide yiye nanga hakkillaaji nano cerno Ousmane Ali Sawali so dum awani mam be dan tam o wi to konu mana mamar kanja hakki temete jere lam ngandi mo ngabe jabe kado Cheikh Umar be jabi do o yo wadi don dunna joy mbul al barka seri jallo lamdo ni wi'e borte fade mon calminon kon dicci de calminorom juddi de ko teddugal neddo e bandu men rawani malani nyamde non ko jom gubbol le har dum ko woni ko to tay koy korun ko fam don kay ni da wi'e bani adam sa yo wonda ko don da ko tawata ko ya juddem ba jom mi ko tawno ko non ko ron non ko tay ko ma ala en foko moji wona kanko ñiri ndir ñame wécce don hebe leso ngono jode ñiri de ni ye su yimbe ñidi ñing dama kebata sai me mi ñota sa ali mi ñet tam saare ko min tare don kay Cheikh Ousmane ba yo wadi don 2000 francs al barka Seydou ba Ousmane Cabril ba so dimo wi mi yaata ndir wonde ko ngalam no ci wona moj sa ummi ba tam der ngada rewade ma madam Jainaba ndongo so cemedo wadiama ko ñami huuri dadi dum o yo wadi do 2000 francs al barka jungo ñam Mohamed Fofana
kofana don gandi fitar ko ba adi o wi inde cerru sumana wadi don mana min faral barka kofana ko ndongal barka sirte ko wadi gemen wadi war wadi sibu da zo na suka manu su ne suka ku sam wayo halani sey kumar kan kuma mar kan jawmi jabi leedam jabi sharara non cintinami cedin ma warti sey kumar jodi ha pewndu noddi abba mar cerno bayla o yinja namme chafan nay labangal dimangu son faani mo wuro mo chafan daro labale sappude naade bena mamari kanja ko min kallo sene heddi so wi yaltane mab bismillah mo so selti ba kabe mab chafan nay labangal dimangu gal de way nanguri nyor mo be nyaagim allah jabi boddi ni nani hor be kabi dimadi be ngarebe faani chafan tari labangal dimangu gal dari Sericun, wira kuno alfa umar cerna bayla wahabat caban nai labungal lima guna jahado wadi don mil faracun berk. Caban ceri labungal lima guna dari garuro labale sapu deh nasi. Alfa umar cerna bayla faya mama dikanya. Wira kumin nula bisai umar, bismillah mono bisai umar wira kuko kadulu kau sena head dema. Wira kumai di tanita marwanda kumidimu. Wira awa wimin ya wimin bismillah mono. Baru tiga guru nuduri cawan cari lapangan lima. Nampaknya nadi guru ngomong sah. Ada cawan masalah kita juga cawan nai rawan cawan dijui tender rawan. Dawai dari nunggu fufutan kau berpati cari lagi memulai film dawai. Masalah kau mihaya. Enen yang kapan yang fufutan kau binu min bisnis tak ada pelan. Nampak mihaya lagi mana. Nampak si fufutan kau ber alfa haji ibu. Mama rikanya haji ibu. Jodi abe puft. Saya kumara ini wanita kuno, mamari kanya yang cikallo alat, najuki cukir deh, jumbo cukir deh kan, itu hobi saya kumara. Wih bismillah kalam deh saya kumara yang lama nanon cili reseri, yo jom kallo udik kono nas, udik kallo be nas, saya kumara dari kallo, wih an kallo mau wih kon kallo jadi ni, wih atau korea bang gunto, gak kami ne batu laba mesil laba, sebi ambang mi kau engkau tuh kena daru kallo reo kejauh amai. Wuih galle maa kuni hee chuuri kuni wuih aas sudam sudu fuku tempang wano en wuih no fudi chuuri njogida wuih tempder sudu fuku tempder tempun njogida wuih aas wuih malai sari allah kuni wangu jal sal wuih sayi kumar kumane sari allah no wuih reo benayo wuih mijabi wuih siri kuih di kofo reo benayo be sari kumar Jelajah desa desa ku minyak mamari kanya, misai kumar wande mamari kanya ku kira, gen teri fay fay buron ibu ekonomina jodo iso. Saya kumar wando na mana titik gini fajir, mamari kanya anu di saya kumar derjam. Oi wana mintar wane lady, wade heru niru ekaburan kobe. Ek mana ejawaran kobe, masalan kobe, maden fer jawa mel, dan nene tub. Bici nyala umat berkabi jimat menjal ciri nyolok pun nangi bengare guru niye kiri binne. Dulu sama dulu kono de. Doang. Doang hamba orang kadi kupang orang kor. Ewolar di. Ne bengare aguru niye tembu kiri binne. On sa lamur kujar orang kor berkerce. Biar dia kujar. Saya Kumar Miri nanti tuan kau ingat mu jipi lam tu kau ni dia berengali, tu juga itu ni dia Mahmud Wali, mengundi suruh buat cerita Mahmud Wali nak kasih saya Kumar halal. Oi bapa, halal dah orang cerun, yang jago nama indah. Mahmud Wali hari halal ni saya Kumar Vimu, tak cakap dia tu, dia tu bini telkur, dia kau kabi orang ni kosma kau bangi nyam. So kau tu dia urut mu jumpa nyam, kian dalam kian dalam, urut mu jumpa nanu kian dalam kian dalam. Dari itu ya semua kufuf nong kemayo kita cakal mampu dia dalam kita. Sini Allah dewa ini sumber guru mami acili dia. On saya mikaw moyo mami suaya ini mengenai cian mampu wana almuda. Kodo nadi nong no aku mampu jawaran kau bi aku saya kumar nulen jawaran kau bi onggar. Gal nulen yiti jawaran kau bi. Berengali nudi Temet jeren labungan dimangu jawaran kita na jawaran kufu afli mebi. Uyam nyabi nurhu saya kumar suminyi nungku bisukan. Pramin jabu muyobu kedoko ayo.
bi ko gorko yihi Mamadou Wali karunga jawara yihi karunga jawara Mamadou Wali bi baba ko no karunga buri tinsal ngari abin jetti ya jawaran ko be ngari Cheikh Oumar Lodda yal wi jawaran ko be ngari wadon jaman taw Cheikh Oumar batti yarul koyde tati koyde makko didde salmuru o deryo tukki salmuru do wi jawaran ko be ngari be mbi aha wi biete da Mamadou Wali ara e modde mi Mamadou Wali noto Mamadou Wali noto riwindi mangaw yetti Cheikh Oumar ko arti jende jali kuddu